non yo Allah waɗan hen moƴƴere ko ɗamina ko wonde Abdoulaye Anne kadi ko Allah waɗan ko moƴƴere kadi ko ɗamina ko yo Allah waɗan moƴƴere enen musidɗo men goto ne musidɗo Demba Thilel ene wiye Abdoulaye Anne jeeya nokku men biyeteɗo Mbotto kañumne Allah hawri ɗum hen kadi ko musital fof musital ladde reeɓi ha woni enɗam ɗum noon kanko Allah wawi kadi janggo o hawtorede ɗum en kadi ene ɗamina kadi ko maw hawtor ɗum so Allah jaaɓi ɗum noon yo Allah suɓanen moƴƴere enen fof ko leñol ngol tan woni haaju men jaram yo Allah waɗen moƴƴere jaram feewi min esam gonɗo esam eɓe dora darta seeɗa famde ko yonta eɓe dara seeɗa Mamoudou kay laftude ɗo ko Demba Hamady Ba ko musidɗo bayrodiraɗo fodde wonde duuɓi 14 nogas kay naska no duuɓi 24 jaafoɗon Allah hawridi ɗum hikka kadi ɗum ɗo kadi ko yettere Allah yimɓe waynodiri duuɓi 24 ga Ablaye jiitodira ɗum ɗon ko yettere Allah duuɓi 24 wona balɗe 4 yimɓe bayrodira ɗum jiitodira ko yettere Allah kadi ɗum ɗo kadi ko Allah kadi waɗi ko enne fof jeeyi wallahi sabu huuƴi kadi wonto Allah rewni ɗumen wallahi noon ko neɗɗo jeeyi jawdi goto o ñaami wallahi eko waɗi hen sabu Allah wallahi ɗum noon ko kala ko waɗani fof yo Allah waɗan hen moƴƴere amin ya Allah kadi ko kala julɗo ñaamɗo kadi yo Allah waɗan ɗum hen moƴƴere tawi kadi ko won anniyaji moƴƴi fof yo Allah yettin ɗum amin ya Allah ɓamta wuro ngo ɓamta kadi ɓesgu wuro ngo amin ya Allah Mouhamadou Ceerno Ablaye mbo yettani Allah yettani sababu sel so ko mawniraɓe amen minen nde mabɓe kono min mbayi hono giƴiraɓe ni selli so ko yimɓe moƴƴuɓe selli yiɗɓe koye mumen yiɗɓe wuro ngo selli so ndiɗo gaari aɗandinde famɗani famɗani fellide waɗani ɗum wuro on ko yidde wuro mum sara e wuro ko yidde wuro mum manggal e wuro way kamɓe koɓe mawniraɓe amen koɓe sehilaɓe amen koɓe sirridiɓe amen eɓe dokki min cuusal ala fof koɓe min donki haaldude kala min donki waɗude emin ñaago altan yallah juutnu amin ya Allah balɗe ɗe moƴƴine batande amin ya Allah yallah juutnu bawal ngal amin ya Allah ɓesguji maɓɓe ngara donten ɗum amin ya Allah barkila e seedin amin ya Allah kam minen kam min ganda ni min kala min beltima tan ko yettere tan Allah tan beltima koye wettare aɗa kamɓene koɓe mawiraɓe moƴƴuɓe surtout oɗo Demba so o Demba Ba walla tan yoɓat ɗum min mbawi yobde ɗum oɗo kam waɗantam ɗum commentaire ala oɗo kay ɓe woni rennoɓe ko ɓeeɗo onon noon jarama yallah yoɓo noon ceerno Allah jarama on jarama Allah hawridima hen on jarama so Ba on jarama no fewi yoɓon jokkude musidal jokkude enɗam on jarama no fewi yallah yoɓon voilà ndeysan oɗo ko musidɗo men wiyete ko Abdoulaye Anne ko musidɗo Demba Hamady Ba Allah waddiɓe to ladde to gondigal moƴƴal pewgal Allah waɗi ɓe mbi yitere ina yaha to yiiɗa kono koyngal kala to yetti sikki Allah tawata kono wela ɗon Allah addimo ɗo hande o ñalliɗo o hawriti kadi e ñalngu men jogorgu arde janggu eɗen mbiya tan yen kawru hen enen foof tawa eɗen ɓeydi en ustaki kadi o ɓooya jokkude enɗam saabu yaade jokkere enɗam ɗum kam ko hay goto anda baraji mum no poti sikki ala on jiiɓe ɗo ɓe goni mawniraɓe men ɓe hono Mamadou Samba Sibour Baydi e Demba Hamady Malal e ceerno Abdoulaye Anne sikki ala kamɓe daari ɗo henne eɓe darde gaari ceerno Mamadou Samba Sibour hokkendi ɗum taki noon janggo kam ñallal ngal ko soboyobo ɗum kam kawruɗo hen foof tan yo Allah hawridin ɗum hen Allah jarama on jarama ceerno jokke golle no mbawɗum ni no fewi no yooɗi on jarama min beltima yallah yo moƴƴa